on calminama on jurama jettama a yeeɓiyankoɓe Pindi TV mo kala ɗo woni ene woniri yo jaame kisi Allah gone men en jarnima dendagal yeeɓiyankoɓe oɗon joddiɗo e miñiraɗo sehil ceerno Alassane Ba mo ganduɗa wona koɗo e Pindi TV saabu fuɗɗima hen ko ɓooyi dande makko e doole makko e ballal makko fof waɗi hen jewte makko ko fate sunna ko fate farilla e jewte kewɗe waɗi ɗo sifa goɗɗo e sifa gande men hanki fina tawa kono ɗan yewtere kalten hannde en jettimo no feewi no feewi no feewi en jarnima gondiɗo makko hono mo ganduɗa ko ceerno Mamadou Thiam mo ñaabinayi tule oole en calminiri hay meɗade ha dabbe hebbi ha Bosoya en goppani hen hay goto hoore canton ha laaci canton ceerno Alhassane ko wadde fof calmina bandiraɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. caggal yettude Allah e julde annabi sallallahu alayhi wa sallam mi salmini dennagal umma islam o mi salmini khalifa men diine khalifa men aada moni kala wiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu e salminde Daouda Dia e duwanade dennagal équipe Pindi TV e ñagade jomiraɗo subhanahu wa taala nde o watta ɗum téléji e gollorɗe kewɗe baɗɗe barke e salmindema an Baba Abou Diop e salminde musidɗam ceerno Mouhamadou Thiam jeeya toon to ñaabina gurdaɗo guila Keheji Boggue gurdaɗo guila Jowol Sare Seɓɓe e dennagal nokkuji ɗimin ndewi amin ɗaɓɓa gandal kominen gurduno fa tabarakallahu e dañde kadi weltare lawol gongol jottaɗo e Pindi TV e ñagade jomiraɗo subhanahu wa taala nde o rokkati en fuɗɗorade e bismillahi irrahmani irrahim o rokka en gaynirde e alhamdulillahi rabbil alamin assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waaleykum salam ba a jarama dendagal ɓe jotnoɗa ɗo tawi ko ayawo ngo woni sababu kamɓe kala ɓe jettuma aɓe jarnoma hay so wona foof en ɓuuɓe hewde ɓe ko Allah welete wiya yo wani wayano wayata ni Allah ne hokkuma on wune hande gatten sifa to banggue golle meɗen nde heewi ɓe min bismiɗo gollortoɓe leɗɗe gollortoɓe goɗɗum ko ɓuuri hewde hen an ko banggue dino keɗa gollorade to banggue ƴewgal hol sifaji kewɗa waɗande bandiraɓe hol sifaji ɗi joguiɗa hen? eyyi Baba Abou ƴewgal ina heewi fannuji ina jogui inde Allah wiyete Nabarhut ina jogui ko wiyete Ramlu ina jogui ƴeewiroɓe leydi ina jogui ƴeewiroɓe ndiyam ina jogui ƴeewiroɓe kurus so tawi noon ko waɓeno amen ɗeɗon gueɗe foof min kewani ɗumen hutorade nde wonno hewɓe wonɓe ɗo e leydi ndi e wonɓe caggal leydi jomum en ɓurata yidde ko ya ƴeewon ɗumen joni joni jomum nodduma jogo haaju mo ganduɗa ko keñoraɗo wima ya ƴeewon ɗum e on noon saaha koko fate toɓɓe ɗe gummi ko e basmala woni bismillahi irrahmani irrahim ko inde Allah goni ɗon so tawi ina jogui toɓɓere basmala nde ko hen ƴewgal ngal yaltina ko gandal jaajgal gandal ngal ganduɗa heƴani émission ɗum tagui ala foof cuusɗo darade wi ceerno Alassane miɗi ƴewdemi yanimi on wodani saabu kala nde ɗo noddimi so tawi a rokki kam minta 5-6 mi ƴewanma mi haalanma ko wonma ummade mi haalanma hol haajuma mi haalanma hol alhaali gonɗo e nderma e bowolma wadde ɗum ɗon ko gandal asrar gandal batin ɗum hokkata ɗum neɗɗo o wadde so tawi ceerno walla a wi ka almudo aɗa hutoro inde Allah so tawi a wawa gandal istihara wadde gueɗe ɗen keddi saabu neɗɗo o sara gollanamo la budda ganda alhaali makko ganda funnague makko ganda hirnague makko ganda rewo makko ganda worgo makko e on noon saaha ko nden mbawata ƴettude inde Allah wawore nafde jiyaɗo Allah o mbawa ñaganademo Allah haaju mo addema o wawa rewde lawol hada assalamu aleykum. somi faami way kono ƴewgal e men waɗa kono analyse banggue docteur ɓe haadema safrude neɗɗo o ma ganda ko wafa eko ngakka eko nandi hen wadde ɗum firti ko ƴewgal ko ɗum woni natigal gandal ngal almuɓe ma won namniɓe namdal gongal ngal ganduɗa wonko mbaddunɗon ko fate arsuko ko fate udditare eko nandi hen beele aɗa wawi artude hen e hol sifama keɗo eyyi udditare fa tabarakallahu Baba Abou ɗum hande kala mo jotdirmi hono no kewmi wiide ni kala meɗɗo lootade lotgalam a maydata e basal eyyi heddoto ina waɗi hen yimɓe ko heeñiɓe loototo longal ngal joni joni mbiya yo jii joni joni ɗum ko mustahil
ɗi noon haajuji koko wayno poɗodiral en ara foɗodira e neɗɗo walla wonko mbaddata e neɗɗo o ko ɗum woni ko mbaɗnama joni joni o wiye joni joni kono so tawi jiɗɗa ko dañde udditare yajde ɗum ene jogui ayaji qur'ana ɗi bindanteɗa ene jogui leɗɗe batteɗe hen e weccet pièce saaha ene jogui longal ngal ganduɗa ko biye ujunaji ɗiɗi watte nder longal ngal so tawi neɗɗo o lootimo ɗum ɓandu muɗum ha longal ngal timmi e onon saaha o itta halis o sakko ene jogui longal ngal ganduɗa ko goroje boɗeje mbatte hen ene jogui longal ngal ganduɗa ko goroje daneje mbatte hen fawi tan ko e neɗɗo o fawi ko e neɗɗo o eno ardema ni fawi ko e neɗɗo o e gonka makko fawi ko e neɗɗo o e hoodere makko so tawi noon a itti longal ngal a rokki jeeyaɗo Allah o e on noon saaha inchallahu taala so tawi ko dañal tan o yiiɗi o maydata e basal fa tabarakallahu heddoto noon hewɓe ne gandirimi ɗum kala mo jottidirmi to ko fate arsigue dañal fa tabarakallahu aɗan yetta Allah ɗum kala ɓe jottidir ɓe ganduɗa ko Pini TV woni sababu e yimɓe ɓe ganduɗa wona Pini TV woni sababu kala garnoɗo e ceerno Alassane ina ɗaɓɓiti ɗum udditade ko commerce ma daari walla aɗa wadda e neɗɗo ina wondi e ma ina jogui ɓayre nde ganduɗa so tawi a joddima e makko kanko on wawi dañde on wawi udditade kono an a wawata dañde no yiɗirta ni kono ndew fini foof aɗa yiya omo ɓeydo aɗa yiya omo ɓamto kono an a wawata yiide hoore ma ko mbatta ko wadde la budda gara ƴeewa waɓe no ceerno Alassane dokkuma lorde ngal mbawa dañde dañal ɓurgal dañal ngal o dañat ngal walla daña hono ko dañat ko nde wonno Allah ko jogui ko ina yaaji so tawi a yi neɗɗo o dañi hoto ñaago Allah yo rakke hono ko jogui ko so tawi aɗa ñagoro Allah hokkam hono ko kaari jogui ko tan Allah ne wawi haddema nde wonno du'a o ene jogui laabi jogui ko turuqaji ɗi neɗɗo o rewata en neɗɗo o ñagorto en neɗɗo o gollirta ha Allah wawa tawti ɗum e ko yiɗi ko so tawi aɗa ñaago mbiyata jomiraɗo subhanahu wa taala an dokkuɗo kaari ngal ɗo dañal o mais iɗa dokka kam dañal ɓurgal dañal ngal dokkuɗamo ngal nde wonno Allah ko jogui ko gasata ko Allah jogui ko ala ko o waɗani ɗum haydara so wona enen hewɓe noon ina gara dokka ɗumen lorgal ko fati qur'ana jaaha mbasa yiide kono so tawi a yeehi ha ƴeewi nder a tawat ko ɓalli ɗi goni ko laaɓani walla ko koode jomum mbaɗi caɗele so tawi neɗɗo o on wonde soɓe yo ya ha Makka yo ya ha Kaaba o loota o yiyata wat so tawi neɗɗo o omo aaƴi jinnaɓe makko o nananani jinnaɓe makko ala ceerno bawɗo loddemo ala ceerno bawɗo duwonademo haw yiya wadde so tawi neɗɗo o ari e ceerno min so tawi neɗɗo o ari yam ko gattomi nan wiidema ko ya timmin salawatul hamsa ya taw ka dewo Allah ya taw aɗa teddini jinnaɓe ma ya taw aɗa renti e soɓe so tawi mi tottima ko tottanmami ko en baddi ɗiɗo sharriyeji tati wallahi billahi wa tallahi sa lootima dañat eyyi so tawi noon are e ceerno mo ganduɗa ala ko yiɗi sona ko jogoɗa tottude ɗum ko ittata ko tottuma sa a yiyata a tampat lootat tan ɓanduma leppan leppina suuduma lumna ɓanduma leɗɗe taw a yiyata nafoore wadde kadi ko kalanmi e seerenɓe ko tan so tawi neɗɗo o arema wat feere no haajuma ko humtori hoto ƴeew ko jogo tottudema ko saabu so tawi neɗɗo arema hannde min omo yiɗi dañal mi waɗi feere mi lootimo ha Allah udditima arsigue way kono min ceerno o dañal am ɓeydini saabu saaha fof so yeehi mo yeccitomi min balluno ɗum haw dañi o wadde noon kala garowo yam ina ɗaɓitami mana ina ɗaɓiteyam longal ko fate udditade wande woni foof ɗiɗo sharriyeji tati sa jaaɓi ɗum ma en gollodir so tawi noon a wawa jabde ɗiɗo sharriyeji tati jarani kada nodda jarani kada tottami jawdi ma nde wonno jawdi ɗo tawimi min foof oɗon o potami nde wonno ɓi pullo ina foti jogade ndimagu ina foti jogade nunɗal ina foti hulde Allah pullo so tawi tan ka pullo kalowo pular ɗeɗo gueɗe tati aɗa ina foti tawede ma saabu kala ɗo wiya pullo tan ma tawɗon diine ma tawɗon kulol Allah ma tawɗon dewal Allah ma tawɗon jokkere enɗam wadde so tawi yimɓe ɓe gari e ma ina jogui e ma jorto e yakar wat feere koɓe ɗaɓɓata e ma koɓe tawa e ma ɗum ɗon so tawi noon neɗɗo ari ina yiiɗi ko sharɗeji yo tati so jaaɓi yo noddu min gollodira so jaɓani hoto noddu hoto ar so ari min gollodirta nde wonno ceerno Alassane yiiɗi ko so tawi neɗɗo arima ina jottodira yam tan ɓurat mi weltare ko neɗɗo noddami wiyami haaju mu feewi ko ɗum tan woni goƴam jamma e ñalawma wassalamu aleykum ceerno Alassane ɗon famnima to banggue andude neɗɗo o beele mo toppiti jignaɓe taw on koddani beele ko juulo taw on koddani beele mo laaɓi so laɓɓinani hoore makko beele ne weeɓi andude weeɓani andude nde wonno elmu sharia so tawi ka janngude sharia deftere no wiye Cheikh Khalil so tawi o naati e ñawore omo ñaawa neɗɗo o so tawi o haali ñawore nde ha joofoyi o fotantumani ko wa in ulima so tawi andama
ndeɗo ñawore ko ni ñawirte so tawi anda ko noon ñawirtake noon ɗum noon Cheikh Khalil noon wi wadde so tawi neɗɗo o ari on kaldat ceerno jinmi ko dañal mbiyanmami ko so tawi aɗa yiiɗi a teddinto jinnaɓe ma so tawi aɗa yiiɗi a rewat Allah so tawi aɗa yiiɗi a laaɓaɗe soɓe somi tottimi ngal lolol a lootima ɗeɗo gueɗe tati a waɗi ɗum wallahi a dañat so jomum yiyan tan aɗa wawi hoddirde gueɗe ɗe mbiɗa tati ɗe woni hen ko rewani woni ko rewani kono mi haalante kala nodduɗo gam no noddirimi dañal mami haalani ha nana so tawi an aɗa andi a woppi mi rokkima longal ngal a lootima a yiyat mi woppata noon mi rokkima longal ngal lodɗa ha para garta morima an est ce que aɗa teddin jinnama ala ko guila en cuwa haaldude so tawi a wi jinmi tan ko lootade longal dañal nden noon longal ngal tampanama yahama Guinée Bissau yahama partout e nder leydi ndi ha ngal heeɓa wadde so tawi neɗɗo o yiiɗi tan so jaaɓi ɗeɗo kuule wassalam emin mbawi gollodirde so tawi o jaɓani ɗiɗo chardie ñon min mbawata gollodirde eyyi saabu neɗɗo so tawi o rokkimi jawdi makko so yiyani ko o noddir téléphone ceerno mi yiyani wadde so tawi ceerno fawnima ɗiɗo chardie tati teddini jinaɗo no weeli nden noon neɗɗo so tawi a yeehi ceerno a ɗaɓɓa duwaw so tawi hawri aɗa jogui duwaw jinnama ma ceerno ɗon tan fuɗɗorto haajuma feewa Allah o wi ko kumne aadi mo poɗodirɗon e amo jomiraɗo subhanahu wa taala e qur'ana mi humno aadi am e moɗon wadde so tawi en kumni aadi hakkude men e Allah en kumni aadi hakkude men e jinnaɓe men en laɓɓini ɓalli men to banggal soɓe so tawi en ñaguima Allah duwa o yawat jaɓede jo wori Allah goto omon toon to Mauritanie so tawi arema ko a ɗaɓɓani makko duwa uyen ma ko ya salligo hadma haalde haaju ma nden noon omo andi so tawi a haali haaju ma Allah e laaɓal so ñaguima Allah Allah jaɓata wadde neɗɗo so kala garɗo uyen ma ko hoto jooɗo salliginoyo satallahi nan tan jooɗi e galle he naɗo foof salligto salliginda ha para wima jooɗo so ari kala haaju ma so ƴewni wima juul darɗe ɗiɗi saabu won tuundi gondi e ma la budda juula ɗum ɗon wawa iwde duwa o wawa rewde lawol wassalam ceerno Alassane a jarama ɗon famnima a haali joni haala Guinée Bissau heewi ko yimɓe men jeeyaɓe Sénégal ɗo haaju heɓa neɗɗo o ko jiɗɗa kalɗa joni ko banggue uddita arsugo nandi hen wooda mbiɗoma ya Guinée Bissau o ya Gambie ya Mali o nandi hen holko saabi yimɓeɓe kewani gonɗinde ko jogui ko beele ko ɓe koolaki yimɓe men ɓe walla ko ɓe ɓuyen wawde wittude e banggue gandal eyyi mawɓe men nden wonnoɓe ɗo ɓen jogui gandal hande Sénégal sa ƴeewi e Afrique ara ɓurɓe men jogade mawɓe moƴƴuɓe waɓen Alhaji Malick Sy en nanɗo Alhaji Abdoullahi Niass en nanɗo Cheikh Oumar Fouti en ko ɗo goni ceerno Seydou Nour en ko ɗo goni wadde waaɓe ni holto mbawata tawde ɓe caggal ɗo wona Sénégal wadde gandal nawanno ɗo ɓen gari gaddi gandal bindi defte joƴƴini wadde génération garɗo o won hen koɓe caali won hen koɓe mbawa wadde joni noon yimɓeɓe ɓe ɓuuri yidde ko gandal joni joni woni par ce que gande woni ko gande ɗiɗi nouraniya e zulmaniya gandal annora e gandal ɓalawal a faami joni noon so tawi a yeehi ko wayno Guinée Bissau en toon an wona gandal qur'ana nawma so tawi ko qur'ana a woppiɗo ɗo qur'ana woni saabu ɓen ko toon gummo toon a gara gan ɗaɓɓa qur'ana wadde so tawi a yi ceerno ummima toon yeehi toon firti ko yimɓeɓe ko heñiɓe koɓe jiiɗi ko soɓe gaare ma la budda mbaɗanaɓe ɗum jaaha ɗaɓɓa toon ceefi ɗaɓɓa toon leɗɗe ɗaɓɓa toon gueɗe baaɗi noon beele gara mbawa waɗani yimɓe ko jiiɗi ko kono wona kay gandal ala gandal diine ko ɗo woni kono so tawi gande ɗe ganduɗa ko fate asrar ko fate ñagade Allah ko fate mana gandal jangal joni joni labudde jalta eɗen noon leyɗele saabu yimɓe noon toon saabu Guinée Bissau mi yeehi wuro ne wiye Buula mi yeehi Bisora mi yeehi Kulaji mi yeehi Jumbembe mi yeehi Fariñi mi yeehi Safing mi yeehi e presque mi yeehi ha Katiyo nokku mo ganduɗa ɗon oto yahata sarat yahata hay hunde yahata sowona laana ala fof ko tagi men yaade toon sowona ɗaɓɓude gandal lolngal dañal ngal kalantuma ngal ko toon guittumi ngal assalamu aleykum a jarama ceerno Alassane oɗon jeeɓa Pindi TV ceerno Alassane Ba woni koɗo men hannde wadde musidɗo makko ceerno Mama Thiam mo ñaabina ceerno Alassane waɗa saaha yimɓe men mbiya ga haali banggue ɓuran o so neɗɗo jaaki enen banggue diine o wonken mbawa wadde so tawi noon mo mbaddata o haalinani poɗodel so tawi mo poɗodirta o kañum ina jarani ɗum yaade yalta waɗa ko wona ɓurano gam hebde ko watte ko tawa an neɗɗo oɗo mo jakoɗa ɗo o wawa wadde ɗum o wiya ko ɗum no hami walla ɗum dagaki beele ɗum addata caɗele saabu en jii yimɓe hewɓe goppiɗo jaaha mbiyata ko enen won gueɗe mbiyeten ken mbatta diine jaɓani ɗum tawa mo poɗodirta o kañum ala ko sali eyyi diine sali tan ko toñangue
joni noon pooɗodiral so tawi aɗa fooɗodira e neɗɗo o yehii to ceerno omo yiiɗi ko addi pooɗodiral ngal ko yidde ɗum addi haadi oya ɗalduɗo men ko yidde ɗum wadde kamɓe ɓe kawri e hunde wootere mone maɓɓe fof ene yiiɗi hunde nde eɓene pooɗodira e hunde nde ɗum noon ko suratu yasin tan waɗɗani hay hunde ɗum ko qur'ana ene jogii limore nde mbatta e suratu yasin yaada e korka ene jogii inde Allah nde liggotoɗa woni mubin woni koye suratu yasin so tawi a jooɗonima neɗɗo ɗum noon du'a o ko nela sa sallam mewni en ɗum a du'a u silahul mu'min o wi ko du'a o woni joguitari juulɗo wadde so tawi mi yiiɗi ndeɗo deftere Abou Diop ne yiiɗi ndeɗo deftere Abou Diop jaɓani ɗaldudemi deftere nde min ni jaɓani ɗaldude Abou Diop deftere nde mone amen fof wino fooɗate deftere nde feccotako wadde la budda solution wooda min holno mbaɗanmi ha haqqille Abou Diop wawa natta wonde e deftere nde saabu min ko yiddam e deftere nde la budda mi hato ceerno Alassane min nde mbiɗa yiɗi deftere nde mbiɗa foodiri Abou Diop min noon jinmi ko deftere nde kono mi waɗani Abou Diop yo hangue walla yo maayi walla yo nusku min jimmi tan ko Abou Diop yo ɗaldam e deftere nde so ari mi wonnamo duwaw somi wonnimo duwaw Abou Diop ɗaldamo deftere nde taw ɓe kaɓani ɓe ƴettodirani ɓe gañodirani hay hunde wawa taw hay hunde jolani hakkude mabɓe kono so tawi ɓe keddima e foɗodirde deftere nde janggo jaam maɓe kab walla ɓe ƴettodira walla ɓe gañodira wadde labudde wooda jaaɗo to ceerno ƴeewa solution joni noon wiide noon duwa walla foɗodirde hunde no haade ɗum ko jumre par ce que ko ɗaɓɓoyɗo duwa o mbeɗa ñaago Allah beele Abou Diop no ɗaldami deftere nde ko ɗum woni duwa o ko ɗum woni ko wiyete gandal asrar ko ɗum taw wona hanqinde neɗɗo o walla yaltinde ɗum leydi walla bojinde ɗum eyyi ayi hanqinde neɗɗo e yaltinde neɗɗo leydi ɗum ɗon kam ko muttafaqun alayhi ko hunde harmude neɗɗo Allah tagui jiyaɗo mum waɗimo e dow leydi won mission mo woni ligganade jomiraɗo an a yi neɗɗo o welanima a liggimomo yo hangue min jogui hen gueɗe ɗe ganduɗa somi rokki ɗum neɗɗo o lootima kala liggiɗo mo ya hangue o hanguete te o jutta balɗe ina jogui gueɗe ɗe ganduɗa sa lootima ɗum a rokki ɗum neɗɗo o lootima walla ko rokki ɗum neɗɗo o haɓɓi e ɓandu muɗum kala piiɗom walla fii ɓesgu ma o nuskat so tawi ko dañagal tawet joni noon jiiya neɗɗo Allah udditamo jawdi yimɓe fof ne ndewmete ngullo fina ñalawma goto o natta dañde hay hunde par ce que so yurnama wonmomi ko ɓooyani ko tan mi dañi ɗum ɗon neɗɗo o ari ko jooɗi ko ha woyi o watti ko gardude entreprise aji omo joni fodde duuɓi sappo te ko dañnoɗo ko bawnoɗo ko wiyete football kono hande machallah nde ari min jewti min nanodiri mi rokkuma lawa Cheikh Tidiane o wattino simmade yarde ɗaccitmumi ha laaɓi mbimum aɗa accet simme ɗacca jaram nanga law Seydi Cheikh Ahmad Tidiane mi rokkuma suratul fatiha laabi jiiɗi lorɗa ceera e caɗele min nandiri o yeehi fodde lewru ha gandumi o woppi dokkumomi tariqa dokkumomi ko looti o saaha machallah omo yetta Allah ɗo gardannoɗo o watti liggade e nder entreprise hayso dañani no dañalngal wayno ni o watti liggade o embosama wadde ko yettude Allah wadde eyyi fa tabarakallahu enen fof en jetti hen Allah ka Allah no wiya koje ma ɗi gar sigil nane kono namdal goto no hokka e namdal cekkital to banggue dowuji hande yimɓe ko yiltoɓe golle rewɓe yilotoɓe woɓe yilotoɓe rewɓe ɗanle nanɗon foof nanɗon beele aɗa dilla hen on banggue eyyi ko limtuɗa ɗo ko foof danaka neɗɗo o ɓeeɗo foof so gaari kawri aɗa wawi rokkude ɓe sirru goto kadi mbiɗa wawi tottirde sirru o jiɗɗo foof yo hutoro neɗɗo mo ganduɗa ko ɗaɓɓowo golle neɗɗo jiɗɗo wadde examen walla concours bawɗo wonde foof e dow leydi on waɗa musabaq so tawi walla neɗɗo mo ganduɗa ko jiɗɗo mana dañde dewgal walla jiɗɗo mana ɓamtade e dennagal mana tagore walla ɗo woni ɗo yo windu wa rafa'nahu makanan aliyan o windu ɗum laabi capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi so tawi o waɗi ɗum so tawi ko ɓaɗo examen yo windu ɗum o waɗa e sac makko so tawi o windi ɗum o waɗi e sac makko inchallahu taala in hasima jomiraɗo subhanahu wa taala newnan mo jawɗo accano defta hen randi min jenggani ɓowana eyi wa rafa'nahu makanan aliyan eyyi ɗum noon wa rafa'nahu makanan aliyan so tawi neɗɗo o windi ɗum laabi capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi so tawi ko baɗowo examen yo windu ɗum laabi capanɗe jeeɗiɗi jeeɗiɗi o waɗa e sac mo jangguirta o somo yalta yo yaade salligue qur'an yi tan ko laaɓal hande gueɗe kewɗe caɗele kewɗe aɗum ko wasde labde nde o wonda e laaɓal o yaaha o ɗaɓɓoya examen o so tawi ko jiɗɗo mana resede yo windu ɗum laabi capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗiɗi o looto ɗum laabi jeeɗiɗi saaha kala nde waɗa loota ɗum yatomo laaɓe ƴiƴam fiiloyru kanko debbo o wonda e laaɓal salligue o looto balle jeeɗiɗi ma jomiraɗo subhanahu wa taala newnoma gorko
so tawi ko ɗaɓɓowo golle walla ɗaɓɓowo mana kayitaji walla ɗaɓɓowo visa walla jiɗɗo mana ɗanna ɗangal ngal no tiiɗi yo windu ɗum laabi 17 o fecca ɗum laabi 7 lolde ɗe o waɗa ɗum lolde 7 longal fof o looto ɗum balɗe 7 taw lewru ndu no taw hawra e 14 walla 15 walla 15 mana lewru mana 15 gadiɗi ɗi walla 14 gadiɗi ɗi walla 16 gadiɗi ɗi so tawi neɗɗo jiɗɗo ɗannade walla ɗaɓɓowo kayitaji walla mana mo ganduɗa gueɗe mum no tiiɗi to ko fate ɗangal muɗum so tawi o waɗiri ɗum ni fa tabarakallahu ma jomiraɗo subhanahu wa taala waɗanmo sutura inchallah. a jaama ceerno Assane Ba siftinde bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV ceerno Assane Ba ko miñiraɗo ɓooyɗo e galle he en jarimama no feewi no feewi no feewi omo arde hannde ceerno Mama Thiam mo ñaabina en jettimo no feewi ko haali ko en jetti ande Fatouma Sali to banggue caméra wondude Ali Fall to banggue juɓɓude ko andaka mbayi Abou Samba Diop e so haalirde nde ko ɗo katen haalawol ngol so Allah lamɗo jaaɓi.